ay tay kama no sansi hino uri beto to aluba yimbe yawo be dusuji ko yimbe herse yimbe be ya ka goddo ya ka dusu makko on do sikude dusu privé dum ka kaya e lote no idon hulbini onon o jama yawbe vacances ka yimbe idon hulbini yawon ka dusuji mabbe wadon ton piiji fo yimbe salte mimmi huliyo wallahi madum goddo si yayi ka goddo leere didi leere tati préparo ha modja si ka goddo kono no do yo ngar ka goddo aya nyamudo pompa e toilette no do ono herseta dum argole dusu goddo jodo ka po makko no ikam sorta nafigi agale jama yawgol do e yimbe kayida yimbe kona kirno lubo chatale lube men do satalde men getta salligi fenande tu fo men senda yimbe ben edu sallaw la do ja parti de maintenant o jokkeren da fenande lanni fala do yo salligo kamun si yaltanen kala fala do jettude salligi yo jettu salligi kamun ko yalta on prépare ta ko si yalto allo assalamu alaikum satalde no do satalde ala joni piji di fo sokete woni piji di fo sokete dans l'année 2025 nyami o do men ngari kamen elanda go satalde ana tado parce que jama joni ko ma anda système gagnane ndi activité ndi elette bolon down arade kade yitidi hande ko juma 13 décembre de weltano Paul Pierre weltano de sidde yidde bolonda jentotobe yimbe nafigi aysi be yo alla dande bone nafigi jabu amina yanda ko nafigi gerata nafigi no ulbini nafigi ru bonda indema o yama o signinanoma yawna nafigi ka otoma o jodo tongo wada sinap o ya wada history o yeyi don wonti o bonne inde o waddindire be ngurema ki kalaje de fewa den jodi telephone jidi no mari double camera IDP iPhone yalti joni suturala a filmay goddo hara don darindira on tigi andata sinapa goddo hara don darindira on tigi andata yiya jum welaku invitamo ka restaurant anda ndimo wela o anda tew o anda firiti o anda gerto yo alla dande gikke manoken petit mi nyama o kanne do mi do sikkude be fandube nyamata min ma o manoken ko ala redu nyama ko force spéciale nyamata e ja manoken nyama e fete mimi huli manoken joni man ka puccu nen manoken sofi na kilo maro inna ay min janda no manoken buina kit mi lawi de be nyamata ja kilo tew be sofi na be muita jede terte manoken na mere alla fandi di be na mere alla wa be manoken so yadi restaurant kandirta fun say mbudi dessert be memay tewe salade be memay vinto bubu dum be lappay sisa be fi may sa calcule ara hebi saksima ara hebi saksima billahi wallahi tallahi goji we chew ko nyama fetere ko nyama ya lampudano ko andon tumi wa ma wolande babba ko venamma ko jiwo yete ko manoke ko lappay gertogal firit accompagné be sofina dum be nama meden fala dessert sofina dessert be watta don kono woni dum bon min personne on timmi de ngandina blogger ara enen se ngari e yone enen ukkata yimbe be stress enen calendar do en humpito ko fe eta kon e hore welo mono sorti sobe ma mono boninede pale ma médecin comme barrière ala mena me ngare me jonna yimbe ben info hara info didi no laabi hara sikkatande ala nder ton hara kadi hala wowo ala kono hara ida jala hida welti lekki ande mapunde ala e kumpiti amende menen si men humpitima ko do tuwata hedade hara ida welti hida jala hida fami piji din no duyti yimbe barbe susi yimbe jombabe seeda yimbe jodi be no wullay salonji no yurmi
Mbe buina mari déception comme mi woni lekki monki mi yeyay comprimé petit bon jonno may e sare mende en dari en tawi ko hakkaɓe tullami leydi asusta wolde asusta fankude petit yimɓe ɓe yiɗama ɓe monanoma yimɓe ɓe gañama ɓe monanoma mi ronku feere mo min hay bolonda ango no mi yiri ɓe ni ɓe jokko aju maɓɓe kayɗa hoyɓe imposana yimɓe piiji no yurmi joni a heɓede bolonda woni tana hay sa wi ɗa faala wonde indépendant bolonda ma wiya wonana min noon wona ɗon ba wonana min ɗum naajua min mi sokka juuɗe ɗum par ce que on fo on wonana dumbuya kono mo ɗon onon miɗo humpa on mbo wonan ɗon hisi onon déjà wonan ɗon on wonana hatta leydi no yaade on ala hay fuska tawa ɗo yimɓe bolonda onon ko anduɗon no ƴette ɓernde o saga tawi gijjon mbi ma gijjon baali jooɗe ɗo e waɗugol concurrence jombugol heɓa ɓiɓɓe petti minen min haccaka e ɗum goreɓe mon buyno ɗo ɓe heɓi ɓiɓɓe o gandaɓe terte ɗum o jokkere en ɗan bolonda wi fenande mi haala ni on jokkere en ɗan acca e woni hay waɗa denna bo wiya ko sadaka yimɓe ɓe wujja e ñiiri ndi mi wuli Konakiri petti defa ñiiri e tew fiyo bolonda o ñaamu yimɓe ɓen adira ɗum waccula eppi heege no Konakiri ujjuɗo ñiiri no acca mbuuɗi Konakiri population bambalañi ko wujja e ɓe ñiiri ɓe wujja ñiiri nan ɓe wujja ñiiri ɓe na waɗe toon kucce tewɗen ɓe ñaama ɓe naɓa ɓe sorna e firgoji ittoɓe sadaka waɗa tewon ka firgo on bo meɗen andi o kono en huwodiray salla salaki kare fondation ɗo en jiiɓa e poloji yimɓe ɓen ba joni noon ɗen artude ley ndin haray CNRD waɗi renio noon renio hulɓiniɗo ay ɓe ɗo ɓe yaggali wo ko feƴƴi kon zere kore kamɓe haccu maɓɓe ala e ɗum zere kore ko feƴƴi kon woɓɓe loppitaka e ɗum goy woɓɓe loppitaka e ɗum hande ɓe loppitaka e ɗum janggo woray hande kadi ɓe fuɗɗike programme talantier ɓurɗo hulɓinade e ko ɓe waɗi ko haray ɓe holli telen koya wo janggo sikki de ko le 14 abbe mi janga ha mi faminanam wo si Allah jaɓi koya mi anda si yimɓe maya e si mayata de min mi anda ko Allah andi min pay kusare mi anda few kono noon ɓe holli telen koya yo mi holluto ɓe holli koya jango ko no jango na samedi woɓe wadde mouvement soutien Mamadi Doumbouya koya wo mouvement ɗon o départ e rond-point ji ɗi fo e marché ji ɗi wo jango ko ñallata koya ko Allah tun andi wo telen koya jango ko alda ko fo koya no firti wo kamɓe ɓe waɗa e mouvement de soutien Mamadi Doumbouya telen koya haray jango ko waɗoy to wo ko Allah andi seede Mamadi Doumbouya no huli min ko vidéo mi hollata on mi halani o Mamadi Doumbouya soodi hélicoptère je ko sofinira zere kore si ɓe memminike wo naada yite maɓɓe min yon leydi ko pullo yawa sa yari ɓe no waɗa panel o e TikTok ɗo no inna yimɓe ko fulɓe ɓe watton gere fulɓe ɓe waɗini minni ko pullo yawa Mamadi Doumbouya ay o soodi pick-up uje ɗen ha o gayni o soodi hélicoptère je ɗen o watti ɗon ɗi téléphone ji wiyeteɗi talki walki buy o naɓi zere kore ka kan o wi kala yaltuɗo ɗon ɓe waɗa mainten dorde makko na mi woli de ino ɗo mi yaltinam vidéo yiyano hoore mo fa foro ko fenama sendite vidéo zere kore diaspora maɓɓe on andi mo ɗuuɗi haala fawa yimɓe mum probule siga men mo jentaki men ha faami yahi ñoƴƴi ko ñoƴƴi o kon andi diaspora o windani Mamadi Doumbouya message ji hino menace mo kanko holli gere o ala si Allah jaɓi zere kore yo goɗɗo yaltutu hay ko groupe tato terrorise yo o bu'ina on ha ƴamon ndiyam ay onon on jooɗi ka woni trop tard mi holla on ɗo vidéo ka RTS o yalti renforce sécurité on zere kore minnuma fewn ɗo ni goɗɗo wata darde buyini sandarmu e militaire zere kore ayed rebel naade mi holla on ɗo o décidi kon kanko Mamadi Doumbouya abbe mi holla on lagina leydi o ƴettindi an notage
o jetti lendi en otage jama on no jodi ndare abbe mi holla qui vient de bénéficier du bataillon opérationnel régional des Zérekouris. Non, qui vient de bénéficier du bataillon. On nani depuis Zérekore via Zérekore. Hari Mamadi Doumbouya na baliton. Oh sorry ento be bénéficie. Ko feniko. Ko feniko. C'est-à-dire Mamadi Doumbouya no huli diaspora on moyanu. Himo huli diaspora Zérekore on. No, petit sa wata ki base watandara. Mimi da jama ondara mera be humpito tako fe etailendi kon non ko son partage ayde. Mimi dadu. Mimi da ne ondaro wala. Hara wata sentu de video ango nuko nganya neni tawa. Kodu woni dum. Aro ndaro mi do ara on partage ta. C'est quoi le problème? Minni on fore si ben ko fulbe ben yawi. Jon non si do wawi hala ka TikTok. Ma don feti. Ma don boninedi. Holle Mamadi Doumbouya on a bi buri 44 pick-up Zérekore. Fe on ni de hewti mi holla on par video. Wosi Allahu lando jabi andi enen ko kambugol won en kanko Mamadi Doumbouya o paratika yoni. Ko fetu do won dado. Maître Amadou Bella kala mo weltanaki bako gagnoa. Kala mo soda nali ma chonti. O wana gido. Sabuna saida watta mi pazenji hol baydi. Peti ay wadda ni pazeru ndu wolay. Ko antu wawa ni midu. Allah sendi ma gido tamati. Ala ko benda puccito. Yo Allah dane marché man fen dane on hewti piji din kono fandi famine senerdi duda ko mi andi goy kono kala ko mi wawli ton yo welu mo mettata e wona na be goy kono e wola ta ko latu tako enen do e wola ta fi yo yimbe welto de mo inni Mamadi Doumbouya e dadis camera ko hunde wotere non no fanka ko sati ko narde mi ko bido andi tum ko halda ko hino firta e leydi ndi Mamadi Doumbouya nabi kanji militaire hino ndare hino trois cougar abbe mi hol ko trois cougar ede trois cougar hino de deux Spartans et du matériel de transmission qui vient de bénéficier du bataillon opérationnel régional des Zérekouris. Hino Le chef d'état-major de l'armée de terre, en tournée dans la région, remet les clés de ses engins et matériel au commandement de la 4e région militaire. Objectif, assurer la défense opérationnelle du territoire. Au nom du président de la République, chef de l'État, commandant en chef des forces armées, au nom du ministre de la Défense nationale et du chef d'état-major général des armées, qui m'ont chargé d'abord, de venir féliciter le bord. On a dit, harai Mamadi Doumbouya noli kanyum Ablaye Keita. Yo ar welta no sori be Zérekore ben ko be wadi kongol le bonde. Ka stade le 1er décembre. Harai Mamadi Doumbouya. Oneli Ablaye Keita, commandant Faré, yo ar welta no gendarmerie yo. Police Zérekore on ko be wari ko yimbe ben ka stade ko dum woni dun ay no Zérekore kanyon no jodi no watti hore mu yimbe be anda hay fuyi jode wiyon ko fulbe ben na fulbe ben de ko fulbe ben no yawa lagine ay be wi wo kusu foko e sunture dambugal ferete kala ko saltidi kaka sunture dambugal ferete timi wi pulla no yawa sadi be acca problème be na problème on ko problème ala be acci do warbe be ben dara be do ko fulbe ben simi do wada do panel di TikTok do wala penale kayite mom parce que on her sata comme vrai dugula warbe on be di renforcement min nami wadi o video kaka RTZ o fe min nami blogger aro wi akari ko di ba ko do wi min ko wadi ko dum mi wolta ko menen yawi donc para on don kirdammi population Zérekore population wuya population manipulée do yurmami dare be arbe wario kadi be arbe weltani warbe on be be weltani be no mo wolu dabe medintina no yurmi Zérekore jode en train de faire onani gente portore ndeng wo kala ko wadi Zérekore Allah asikili mon no hubbe mi do ngula gongaji di madama kankala be joni wada anniversaire kanko e Cerno Mamadou ngarta e dossier
Madama kankala be hawki bolandama, hawki modima, hawki ɓiɓɓe ma e ndu reedu ma janɗudu. Ndu reedu ma no jandida e sakkum boyri. Allahu rabbi, debbo mo reedu. Debbo mo reedu. Hara ko reedu iwa e ndu. Kono reedu a yiya e sakkum boyri. Yo o moy waɗa sport. Ya waɗa sport. Ya waɗa sport o moy. A fota. Rendu joɗike. Reedu maɗi a yiya e sakkum boyri. Ko mi yiɗan ko. Ɗum ɗo wela Allah. Miɗo yiɗi debbo kono moy hara deringi janɗa hara ɗum no fatawa sakkum boyri. Anniversaire. Mon ami de valeur, je suis en direct. Toi, tu connais pas comment le direct, l'air de direct? C'est quoi ça? Ah, je n'aime pas ça, toi aussi. Faut me suivre. Voilà. Hein? Mindu redu Mariama Kankala beno waɗani. Mini ko redu ni. Jiwa sino mari redu watto kola. Yo ɗaɓɓo mo en garam bubu o waɗa. Jiwa mo redu e kola. Ma robu sere. O yaya nena jara. Jiwa mo redu e kola sere. Don kadi kere yai. Hara kay ɗum no waɗani. Tubi yo Allah. Si Dieu est qui a viré de moi, il va couvrir l'intérieur. Il va couvrir le projet. Quand Dieu moredu est cola. Et repoussé. Oh, mais un peuple même valida. Mais oui, non, c'est non validé. C'est perdant. Et, il y a une vidéo hier. Alors. Jawadi anniversaire. Be yimɓe raɓɓuɗu ɓe yimɓe no wonani embouteillage dumbuya o ɓe terto en enen pita en tontaniɓe lawol ngol ɓe jokkaju maɓɓe si ɓe ɓaali goudron ɓe yehi ko Allah marani ɓe kon ɓe welali en o we komi woli ko fof ko gonga kamɓe ɓe landa ko ɓe faala o ko kasoji yimɓe fa elan e direct nan e tertolan min faala ɗo ƴettu piiji mum ɗi fawa e hoore am min ko hundukan ɗo mi ceka faala ɗo yotto kala ko mi wooli petit et du chef d'état-major général des armées qui m'ont chargé d'abord de venir féliciter le bord on nani pour tout woko ombonelimo ko chef d'état-major général de l'armée donc Ibrahima Sori Bangoura ministre de la défense Idi Amin, Aboubakar Sidiki Kamara, chef suprême de l'armée, Mamadi Doumbouya, Ware ko kambe ministre chef d'état-major armée de terre, Kanyoni, commandant Faki Abdoulaye Keita, yo ar weltano militaire be ben géré Corée, sabuna ko be wadi ko le 1er décembre ko golle la bade. Elle est en train de faire ou qu'elle va entamer dans la région dans le cadre de la défense opérationnelle du territoire. On a encouragé. Osere kore fewndo do ni ko wolgol de mi anda ko dum wonto sinato ko be woli kon. Wosi goddo yalti zere kore. Wi ko cadre manifestation. Ma cadre maintien d'ordre, désordre. O parce que be nani diaspora zere kore on no fala créer des rébellions. Ko dum be woni wolde do ni. On andi bebe zere kore diaspora maɓɓe on wi woɓe accanta Dumbuya woɓe seki time joni noon laaɓay joni ki min ko ɗum welatami ko ɗum mi haalani on koyo piire mo kala yo men min gere ndaara ko feƴƴata kon ko ɗum men ete gala men Paul ete gala Paul Pierre ete gala Pierre so tawi noon joni en ƴetti aduna on en acci ka Allah haray ala probléme c'est ƴetti politique lagine o e wi enen en acci ka Allah wallahi accen ɗon min ko sati kon no sati ay mo sikki fenande no walla no gasaray dow ko laakara wana aduna ni fewɗo ni laamu lagine gunno wawa suwo kanda fenanalima ko tappa hocca terre à terre risque gagna ma perde ɗum woni nder to aray ko addi kon
de Euro Ali Uba président modèle donc ando hewti ko na kiri mo nyaajoro wa gaum ko Allah yira nelado woy mo wakili anale bengu Habibu Marwan windani général Mamadi Doumbouya letter on no firti piji buy ay do ngande se yae mema ka kala se data jidi no yawi Habibu Marwan depuis onanga feno yali few haray non bengo Habibu Marwan no windi letter no tori Mamadi Doumbouya e jonnutumo modi makko awa Mamadi Doumbouya ndaru no dum wallini kawre tabal don fe wi ko modi ma woli kon fo salla jabi ndeme den seda il va lire les ko ni tungo ndari letter on o piti kawre tabal don o feƴƴi parce que Mamadi Doumbouya holli o haaju makko alay ko goddo wullata sal bulo dungi mo continue wo buina Guinée Johanna fiki sintira o wi wo naada Guinée refondation wo onade Guinée refondation wo déjà Habibu Marwan wo be noddino mo harija benni waro gollida e CNR do wi o sali be gollide ta Mamadi Doumbouya haali no non o neli oyneteɗo bogo holaba wo e leydi Conakry ndi mi yeddade nokkugo wo mo kala wonayɗo ɗon dartom wo on golliday ma accanamo leydi koyne non andi joni si tawi en dogay e si en dartoto joni noon ko ɓuri ko yurmude fof koynen habbi lagine biyen baare andi ndeɗe wola fi lagine koye wolu gongaji ɗin hay si welata yimɓe ɓe Mamadi Doumbouya womo kala mo wonana esprit CNRD memminiɗo ɗon si Allah jaɓi ɓe heññete e jogi Habibu Marwan non hino yurmi risque ji ɗi Habibu Marwan ƴetti ɗin ko fi peuple on fi jama on fi yimɓe ɓen kono jama on accidi hoore makko yimɓe ɓen accidimo e hoore makko e ɓengure makko hino yurmi ha jama on ko ha nangueɗa sa heppama tun jama on yiltike ɓawo ma ayi no yurmi joni o wallata ɓengu makko heɓa e sakum maaro o wallata ɓengu makko heɓa ko feƴƴinira o wallata ɓengu makko naɓal ɓikkoye mum e l'école ko henugol ti yimɓe ɓen ɗo no natiri ni no yaltiri ni no natiri ni no yaltiri ni ɗum gasata son éthique ha yimɓe ɓen fof nangama meminotoɓe fof nangama windayɓe ɓen fof nangama e jonnugol men ɗo proverbe uji ko Allah jonna no wodi yimɓe wolayɓe fi Mamadi Doumbouya o wolata fi ɓen ɗi garanji amay ɗi e hara no watti hoore mo yimɓe yolo mo yalama jonnata en fo laaɓuɗo hara nde ɓe wola fi Mamadi Doumbouya yiɓe jeeja ɗum kelɗa Mamadi Doumbouya nangata sina siga Habibu Marwan siga Foɗinke Menge siga Billoba siga Paykou Sare e nanta ɓe mum marsta oɗo woya Habibu fata ko yaye ka chaine makko YouTube Habibu fata ko hetti albumji makko ɗiɗi namo kala laaɓante e fof fotani ɗum fof no ka chaine makko onon on yahiɗo yiɗi goɗɗo yata ɗaɓɓito actualité makko ɗum kelɗa siɗo yiɗi yimɓe ɓen on wallitotoɓe minen ko min wawani on ko addangol on partage na on holla on ko ɗum fewndi argol ɗo Habibu fata ko wana politicien jo Habibu fata ko artiste pastoral ton ar jillidiron hendu e yiite c'est pas bon n'est-ce pas bon haray Ousmane Gawal arti mi faala no fuɗɗitagol ko woni ko feƴƴude sere kore kono ɗum ɗon e waɗa ɗum ɗon entre parenthèse si opposition on fo wayi wattola ba haray laamu si wala Guinée battere ɓen ko fenanma yugol nandi koni arde place Allah mais woluno ɗum fof ko birdi menen hande kadi kala ɗaɓɓoɗo laamu nouvelle génération sa buyintinta ko lagine a wola tun jama on dara ɗum ko pare darta radio je save gollata ka leydi lagine Mamadi Doumbouya hocca tola ba hecca Aliou Ba ɓe gueren c'est que écarté à l'écart kala opposant jo hande kadi tindo to sarne Conakry ɗo na bolonda bandi woni to ko Mamadi Doumbouya tun e kilangu munku ɗo ko selludalen tun écarta par ce que ɗon ko mawɗo me kono ande kadi kala arde ɗo wi Mamadi Doumbouya ɗum no planifiya hara fuy planifiyaka gasta wallahi gasata few yimɓe ɓen aɗa hukka yiide hande kadi piiji ɗi million 2025 e saka e wata dartorde ka jananiri hara en naɓata pinka en naɓata mbuuɗi en piyata goɗɗo
hara ko haala wi birti wi innugol piiji no prépara hara ko modi sori bari préparu no hara fu yiyaka he ni wonɗon dartade fopp lagine ko Aliou Ba na e woldiram fenade haraji labaɗɗi no foti ha min ndaray kala wolay ɗo réseau miɗo jentima kala wolay ɗo yo réseau miɗo jentima kono innugol ko Allah habba enen tigi Allah no windi ka qur'ana makko mo habbi e lakara o wolani on ton fi darga iɗen jooɗi ɗo ɗe waɗa sabakala Mamadi Doumbouya ko gorejo men bustaɗo enen e Mamadi Doumbouya combat men on no ATV enen ɓe sukaɓe yalta escoroyaga en yalta enen Mamadi Doumbouya waɗen terre à terre hande foninke men ge manji few ɓengu makko ala lettere ji ɗi windali ala ko windaka ɗo ala ko wowlaka ala ko fesaka foninke mangi waɗi lebbi 5 ka jeego joni hay bareru yaalimo hay goto personne ala wonɗo wolde hino jooɗa hande ɓi Ousmane Gawal no yalta ɗo hino wiya yimɓe ɓen meɗen ɗaɓɓutude ni foninke men ge moƴƴa noon gouvernement on jooɗaki few hiɓe ɗaɓɓitede foninke men ge no ka pale Mohammed 5 nani hiɓe ton woni siko fureji maɓɓe ɗin woni siko wonkiji maɓɓe ɗin hiɓe ton yo jama o memmino de si en jooɗi kero indugol o natanki on tola bambe wawde de grand opposant ils vont revenir au pays ils vont combattre e yejjite fi saralon ɓe mone Mamadi Doumbouya ala giɗo sina goto Paul Kagame mi halani on ɗum de Mamadi Doumbouya mo respecti o adna ɗo wo ko Paul Kagame kon to mari grandio président Saralong on si essayi Mamadi Doumbouya mo soodi miggije ko ton o frappata Saralong mi halna on ha Saralong ɓe addi o inneteɗo dorogu kus ɓe addi ɗum ton ɓe yeeyi ɓe fiima e dorogu c'est pas légal so tawi matti Saralong ko waɗa ko yoɓe moɓu kala guinejo wonɗo Saralong ɓe artira min mo waranilam be'um mi waranaymo be'um mo waranilam baalum mi waranamo baalum min ko président Saralong on mi huti président Saralong on ko fere mpewa fere ji o wubi sina ɗum si Mamadi Doumbouya nangi Saralonejo natti waletake Saralong hara guinéen ɓe nanga ka artira min woɓɓe no addana lanɗo message ji ɓe faala men créande probléme min ni on hay Sénégal ɗo ɓe nattaye fuɗɗorilam min haɓɓay lanɗo ha mi yora ɓe cikkala guine ya quoi qu'est-ce que vous en pensez on ɗon sikkude onon o wona kam on ɓutti non ne on ɗon yurmanmi hakkude Allah oɗo ɗon kirɗi billahi wallahi tallahi minen meɗen Saralong ga to Mamadi Doumbouya créan men probléme ko saralonoye ɓe ko to woni kamon ko Saralong woni kamon ko ton jeeyaɗon nene mon e bemmon ko Saralong iwi on fof mon artaya ka leydi lagine on fopp mon baalum e be'u o yi ko Tahirou Sarr waɗi ɗo kon ka o wi ɗo yiɗi ɓutti o yi ɗo yiɗi dogudu o yi onon ka yiɗo oɗon fatto yimɓe minni président Saralong o woni foojo sina ɗum ko wigol ndara nelan ko guine ko Saraloneɓe jelo artira ka frontiére ɗon o ndara ɗon 350 guinéen o ƴawna kanko kadi o to buyintinna ka frontiére o yaɓe fof ko yeyoɓe dorogu tele point ba na innugol kaari no waɗi ni kaari ɗum na haala wi ɗuɗugi ça c'est expérience de l'état tawi noon tawi président Saralong on suusata Mamadi Doumbouya ha joange ɗum yoɓe moɓɓe fof ɓe natta kada Saralonejo wonɗo lagide ɓe natta nani o ambassade maɓɓe on no faala démissionnude yo démissionne o seeka leydi lagine ko pays souverain et indépendant ka golle bonɗe andi ono yiɗa gonga nini miɗo faala yo Mamadi Doumbouya nangu kala sénégalais jo wonɗo lagine o ina kay wartira sénégal ɗo hey e voyengo ɗon sikkude memmina e guere joɗɗen onon ɗon kirɗi walla onon ɗon kirɗi ɗon sikkude en daɗay onon ɗon sikkude onon on daɗay ne on ɗon yiɗi ɓutti la paix wonu faal ɗon ɓuttu ɗon faala laamu ɗon faala ɓuttu dogo woyo etto Lumbuya Nicaragua to nan ma France ɗo kadi si feƴƴama Saralong no gasa ko France ɓe yahanta o yi balɗe no feƴƴino ɗo sonnajo feƴƴino ka page men ɗo e vendredi re o andintinni Mori Sanda Kouyaté no yahi signe kaydiji fi article guinéen ɓe wonɓe allemand ni kay ɗum no signe de télé Amérique
partout Guinée fo puerte en kurko to ande projet simandon ko windi to amin non ko fenande on va non aha ko min ko wadi ko ngana ko mi woni président Saralongo ka ko mi woni premier ministre Saralongo mi président mabbe on no wola do kanko e nduredu makko ko Madu Dabi yo yete Nabu Dabi ko Abu Dhabi ka ko Nabu Dhabi on gorko fojo oro ala sendi ma Saralongo imagine sikile président Guinée c'est notre ami poro utikama Mabi Dabi awelali jamao kadi ka beperi président namere Saralong marshali Saralong no yurumi no mi lando komojo mi yalsi gaon lando mo redu dumbu ya holli mo kanko o so kajude dumbu ya holli kanko koy pay limitoro fo do fo na dayite mo feƴƴa o ceka c'est-à-dire dumbu ya holli kanko leven makko no feƴƴi la Guinée waɗu gol salu bulo o président Saralong no waɗana men ɗo vidéo ji no sappo no waɗa woro warare no ara min ko min nullami no Saralong o yiyano ko yurmi hakkude Allah ko diplomatie fo si yaltata riye nattaɓe aɓe mi hollando vidéo ji maɓɓe yiɓe wolo walanno fenande ɓe artirime wo Guinée moƴƴa Saralong si ɓe keeɗi ara président Saralong on no keeɗi yo noddu opposition Guinée o fop o yaare ɗo rewon ɗo ko yite Dumbuya Saralong Conakry woɗɗa kono o watta ɗum stay lando limitoro fuma o moƴƴa ko annode ta opposition yaare kan ɗo arɗo o wiya ko ɗum pesonni ɗon siko yite jonno foppu naado ha moƴƴa ukko yite sarde Mamadi Doumbouya dégage o tan ɗaɓɓu gikke président jo africain nan mi ko ɗum mi halata on oɗo wo ko Madulo mi anda inde on mbi Abu Dhabi Allah tun andi inde o maccuɗo kefeero layi fuujo min o wela Allah sina ɗum mo natti en pièce kama arti 2 pièces kamakko ko gonga yeygol dorogo moƴƴa fimugol kuuso on fo yi ɗum na dorogo moƴƴuɗo kono sa ƴette goɗɗo e leydi nattamo e leydi nattumo dalle principe dalle règlement ko wiya kon kono argol tummoɓe yimɓe otoje wirina fur ale dégagé de chez nous enen ko lagine tu yiɗen ɗum lagine no rappatira yimɓe ɓe aɓɓe yolla o ɓe yimɓe no moɓa e oto no ƴawne oto militaire no doga para Saralong ala ko ɓokki leydi Komori fan ayi ɓe winda ɗo hani o ministre de la justice ɗo ndaare hoore makko nden hakka sofita hakkude Allah o kadi wo ko Doumbouya wiyete regarde heyku o yiku ko woni wadde ɗe golle bonɗe kanko nde hoore makko aya kiriku aya kiriku e ñalade aya kiriku ino ko woni huude ɗum o kala yeewo dorogo leydi lagine ndin ɓe hukka yite makko ɗon non go gasali de ministre de la justice o wawli kadi wosi ɗon gasi ko commune de Ratoma on woni arande Ratoma nane dey wosi ɓe gayni ɓe naata e ñaari waɗa ɓe yaha Kakimbo ɓe yaha Demu Dula kanko windi de eno ɗo miɗano wolde fi ɗum kono a memminiɗa mi haala wosi tawi ɗo andi mi haala ni ono son préparaki ɓeno prépari wo ay ɓe nangiɓe ɗo ɓe lanci baro e maɓɓe koye ɓe isi ɓe wi ɗon ko kaporo ɗa ɓe woni yaade kaporo ɗon andi kaporo ka ko pon kaporo tako ka station wonko ɗon ɓe woni arde taw ɓe lanca wo kala ka rewɓe yeeyi toto e Conakry wo fof ɓe lancay ɓe bonnay foppu barji ɗin Conakry wo fof ɓe lancay ka dorogu fimete foppu ɓe bonnay wosi ɗon gasi ɓe nanga hotere ɓe c'est-à-dire tous les leaders tawa ɓen koye quartier ji tawa foppu ɓe nangay kanko woni par ce que ɓe hulita jama o mobilise le 31 décembre yalta contre Mamadi Doumbouya ko ɗum ɓe ɓuri hulde ni joni noon ɓe décidi ko wiyete contrat général en bon français contrat général ɓe woni men minde mi ala ni on terte sikkugol ko muɗon kon haalande ko sama kala si tawi leader ɓe ala la Guinée wallahi Mamadi Doumbouya ko gonga goy wano Allah ala oɗo oyni la commune de Sonfonia ay fenande moƴƴa wallahi billahi tallahi tagaɗo fop kala ko wolata ta wolu ko tawata wana ko windi
so yande don darde lam so yande don accutude hajuji mo fo ndaron mi ko paske kala ko yewta do andara itawa ko laabi wana ko jilla mi da ndaro wala humpito hara ko e hore gere ko do wadi simi wi ko fewndi ko lagine dum fe hala opposition ani ko bedda kontaji hore no hecci temme je l'ai toujours dit minio koko moni wolande on ko mi buri on faale de o pullo lam ko mi buri faale de o presidentiel ludale lam kono ko mi hayni do ko wallahi si gine sortali sobe terti birdi de wallahi gasta Mamadi Doumbouya na esama kala woni di Mamadi Doumbouya mo andi bonnereji di o wadi di enen tigi den andi dunno hecci Ousmane Gawal taw jet Ousmane Gawal e bindiro mo e Mamadi Doumbouya kelda bedo fop patron mabbe ko Mamadi Doumbouya ko do wadi les seules personnes ciblées ko Mamadi Doumbouya hande si Ousmane Gawal itama goddo wattete kono si Mamadi Doumbouya itaka goddo wattetake Mamadi Doumbouya en personne ko kanko di pumongo kanko jogite stratégie ko do wadi min enen be sukabe wonbe dabbude laamu tawa opposition feƴƴudo ina dum ngara toujours na yen felu go opposition o enen tigi den felni enen depuis ba Mamadou ko suka ben toni wadde gere tutti no felni en felay do selu dalen ha oya fele ngaliu ba ha oya kono hatta manin ka mentena laamu mungu parce que mi hebi ke hande do yewtere kanyum Idi Amin tayno yurmi piji dino yurmi andi kono habbi développement kono inni no habbi développement wa ma yo goddo wado goddo mayo lagine yaru yeso kono habbi dum Mamadi Doumbouya ko woni wolande ko fi refondation est ce que do ngandi ko refondation do peuple guinéen doit imad harana inu gol bedo ko sosobe bedo ko maninka bedo ko forestier fo wona suude halda hunde wotere kon dum kasata lagine en tant que taw o do sekalien o oien o beppini nga e watana antonirde wallahi Mamadi bay min benangayla nana non sino ena nyongoy hay min nyande go weta do taw ngon nani pay ko sare porté dispari fiano at simi ala ni on dum mi do andi ko moni ko ngalde nyande go wete nano pay ko sare porté dispari ça va venir parce que mi bura foni ke menge mi bura biloba mi bura selecte biya fogi mi bura netela ilaha illallah muhammad rasul mi bura Sadi Bakuli bali nyande gore weta be wada mi porté dispari buy kadi dogay buy kadi yahay e ko ma famu ko ono siki ko samakala woni lagini wana samakala di ko gonga be jokki kambe parce que be holi programme be on ko ma olato ma kala wi do wonana be waramo mais c'est clair andi mo kala nandi ko jokki ko na fenade de mi halna yon dum kedro siko de mi dada jango be wayla do repude be wara de sabe se yino dum na yon siko ara fide ngi yewtude do men sacrifice di men jetti din no fandi bi do bano adama jetta do dum on va mi c'est-à-dire na dirige gol lakini gol woni important mi hande mi da diriger gol Ousmane Gawal woni diriger de non parce que enen tigi taw hide yewtude ko fewndi ko lendi de reni taw hay wonbe yewde be ka fokkiti do ale do siko won dogini opposition et ils savent les causes ils le savent mais ma haldire ne gonga na fi den dari ndirde do ko hecci yanki ari fodi ke men gene wolde be nangete ka be nangi mo dum fetti be nangi billo ba mais c'est vrai hande ko mbonanga Habibou Marwan jango ça peut être quelqu'un no wa wonde Aliou Ba no wa wonde goddo go il faut que vous retenez l'histoire tant si ko sama kala jokka be do fo c'est de pères de famille. C'est des personnes qui se donnent à mes corps. Famille, combat stratégique. Un combat très noble, de digne travail.
sukabe yube benno wadi mojobe tusu so ide yewtude ine hiden jonni alla ko gonga e wano tijalla puissance en ben donc Amerique woni ton luwaji no ton ben non ko Afrique do men woni to gasa haray won do dartade Mamadi Doumbouya ko wuli won do Afrique de l'Ouest do no gasa ko mintu ka zone do takko mabbe do ko min tullutti do kana lutti goddo go jette Ousmane Gawal wadon e der podde mon den no yurmi beskorobe jokke yimbe wadugol nafigiyagal ko les Ousmane Gawal tranquille poro hersi hore ma bi tanirawo torotobe yurmi mi anda ko no Allah tagiri on nafigi wallahi mi anda ko no Allah tagiri on tay ko yimbe nafigi parce que Allah no kambani nafigi o wi al fasigi khalidina fiha luttino yay dum kayite jahannam tagado no wai waude wowola mugonga. Moi je ne vis pas autour des gens. Mi hala ni non kadi minni dabbo lamu lagine foko sellu dalen to mi wonanta. Si feƴƴi sellu dalen hajo an ala e ministre jo. Hajo an ala et opposant jo. Parce que ça ne sert à rien. Moi je vous dis ça. Ce n'est pas mon intention. Mi hande toutes choses. Min hay goto mi holora sina Allah tagolo lawo min mi holora bano adama yo sova mi holora person min ko mi holori ko Allahu a'lamu goto tagudo lan okki mi cellal wadani mi hakkille mi kon to mi holori ko lutti mi ceka ce n'est pas mon affaire mais ce qui est clair la Guinée ka fewndi do il faut que yimbe ben fama ce n'est pas le temps de 2009 qui est là. Nous sommes dans l'année 2024 ko 2025 ko nyarde Mamadi Doumbouya ko wadeten ka stratégie mede favelo Mamadi Doumbouya se yewti do fi makko ko fiyo jama on tum burtu renseignement kon do andi mo wallahi hande Guinéen jo foppu no andi Mamadi Doumbouya surtout be fulbe futa parce que don gentila no di hande wonbe wadde vidéo ji 1500 daratabe hara video mabbe wadi 24 heures 1500 daratabe hara video mabbe on wadi be wata wadde live hay 50 personnes gentobe parce que penale mabbe de yada et ali de lady ndi wallahi ndare ya combien de blogueurs qui fait des vidéos qui parlent mais nyande go ara be uddoto parce que ils disent pas la vérité. La vérité est là. La vérité est sur la table. Faut nous réunir. Jama on a tande penale. Wo lugol, yeunde kari wadai. Non, ça ne peut pas aller comme ça. Je vous dirai, ser Guinéen. Mamadi Doumbouya omorende do ko dictateur jo. Ko dictateur do suti do yesumo. Fioni minni Mamadi Doumbouya mo buri hola de lambe ben fop. Haji makko ala France goy. Mamadi Doumbouya ne se met pas dos sur la France. Ande ko France woni dogude ba Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya mo accadi o foko Paul Kagame. Oyi président Sierra Leone do ko yimbe makko ben konka. Oyi Liberia do ko to be nangi kulo de PV be artirimu. Fo yidum. E yimbe ina no be no prépare des coups d'état. Zere Corée oyi ande force de défense. Kona biko Zere Corée fitung hino wiya awa diaspora Zere Corée o wi ko mabe wada gere contre lamu Mamadi Doumbouya ngu hande commune de Rato Maon Somfonia ko nantata mum be décider terroriser golmu c'est-à-dire kala suka tawado yon commune kala neddo jeado yon commune kala e wondo don ko mabe hendo on tigi se be tay be andi a wona na be naba mabe soka mabe naba mabe hulbina ino faiblesse no dudi combat di non comment enen tigi activer honnen ko yete con détermination fiondo ni leyde Afrique de l'Ouest do den fo CNRD no yobi fita be jonnu men autorisation de mobilisation fi manifestation John non c'est très grave si Mamadi Doumbouya wadi o refondation makko parce que on ani ko bawri yewti kon e inde CNRD kabe wa don conseil des ministres municipal o holli wo transition o l'annata le 31 décembre
tagaɗo fop sa jaɓi goɗɗo fennima haray jawma yani haray dole ma affaibli foti hande si pay ko sare wi on jangono Konakiri foti ay si tawi dande taƴete fere haray miɗo Konakiri c'est ça hande si tawi opposition Guinée on wi transition on feƴƴata le 31 décembre on transition feƴƴi haray ɗum no satti ka musidɓe woni hakkude moye Allah sabuna enen tigi ɗen andi ka julde ɓe wi sikkitare juulata sa sikkitike julde ma nden andude jaɓaka kala ko watta hara yiɗa sikkiti andu a fellita tagaɗo nde no nanga hunde wo ko yontigi fellutu fawo e Allah enen e aadiji men hiɗen desidi Mamadi Doumbouya laamota koye o faami sukaɓe ɓen ko fulɓe ɓen tu wakkili o faami sukaɓe ɓen ko fulɓe ɓen tu wakkili hande noon ɓe sukaɓe fulɓe ɓe ronki buy'e maɓɓe dogi yalti na noon hikka fuɗɗi hay tan Sékou Touré si mani kaɓɓe laamike fulɓe ɓen dogay sabuna fulɓe no ka laamu ɓen golle maɓɓe fo endukugol siɓɓe maɓɓe marɓe ma siɓɓe maɓɓe ɓattiɓe ɓe c'est à dire fulɓe buyno rekiritaka CNRD ɓe rekiritaka toon fi wallugol Mamadi Doumbouya ko fi nangugol fulɓe ɓe c'est ça on le savent jonnon hande ko ma sukaɓe fulɓe immo wakkilo fiyo ɗum accu no woodi bandiji yawɗi ka pale wi Mamadi Doumbouya yo halfimɓe communauté fulɓe ɓen meɗen habbi on tawa e men Sallah jaɓi si Allah ulan ɗon jaɓi ko yon andu tun kala fenande nde falloy ɗon ko Mamadi Doumbouya min pay kusare mbiɗo humpiti miɗo habbi noon on pullo yaltowo ɗo yaltina poɗɗe ben mum wiya kañum e ko menen représente fulɓe ɓen ɗo meɗen habbima saari a tawa meɗen pakuma sabuna a wola nayno men fewdo ɓe fulɓe nanga sokka e hoore toñe ko honto wonnoɗa ngol leñol no waywa leñol alyatima fulɓe ɓen leñol ngol no waywa leñol alyatima no yurmi hande alaka pullo wullito sina tuma o bonnana ɗum kadi o jattana wona ka o lettoya ko ɗo waɗi minni Mamadi Doumbouya a miijitaki min noon mi wolante ɗum min par ce que nami on pullo waɗanowoma fiya welto Mamadi Doumbouya si a miijitino a wattano pullo Fouta terrorisé a terrorisé communauté pullo Fouta a waɗi pullo ka laamu meɗa wadde ɗum pullo Fouta hay tan norme c'est à dire a ɓittinani fulɓe ɓen kono noon ino heɗodira si Allah salaki ko mi wiyata ma tum ɓen fulɓe wonɓe yaade dow ɗon fo wiyama eselanko fenoɓe fenande beppale huɗaɗe ɓawto ka tawi fulɓe wonɓe ɓen ka leydi ton ko fino ɓe dandira hoore maɓɓe ko ɗum si ɓe ɗoftima ko fiyo ɓe daɗu ko fita ɓe kinaɓe ko fita ɓe bonnane ko fita ɓe ware kono noon kamɓe ɓe sikkude ɗum luttata de ñande goo on yalta e wowlon woni siko fewdo ɗo woni si tawi ko duuɓol yeeso ɗo si Allah jaɓi dare hande telentanene ɓe waɗa ni on laawol ka yaato yoɓon ka gudoro ngala fo no reni ɗum ɗon ala mo yaali ɗum par ce que économie leydi Mamadi Doumbouya no faala renforcude ɗum ino faala ɓeydutude jawle naatayde ko iwrata konka population fo no reni Mamadi Doumbouya mi haala ni on ko dictateur jo minna noon goɗɗo wolani migoy ko kan hunduko Mamadi Doumbouya nowrango wi l'ancien l'équipe n'a pas gagné nous on doit pas échouer na goɗɗo woodi de ko Mamadi Doumbouya woli min mi nani na goɗɗo haalanimi min hande Mamadi Doumbouya kone mon exigence e kadi mo yima laamu ngu ganda blogueur ɓe wi o fenay min mi tuma mi yi gollano waɗanowo Doumbouya naafigi yagal no lando si Doumbouya no andimi ara lankirɗama min ko ɗum waɗi si mi haali min mimi ala haaju e Doumbouya de ko Doumbouya mari haaju e am min
mi ngaju angala e dumbuya mi si wadi duuɓi temedere pay ko sare wura e ɓawo dumbuya d'ailleurs no yurmi ɓawɗo ka tawi puloy no woodi faamin koye kañum hay beppe maɓɓe on ko kanŋe hara noon ko ɓe fus rien devant les hommes devant Dieu ko ɓe fus rien absolument hakkunde ni Allah ko ɓe zéro devant les vrais hommes par ce que na ɓe bandi e sikku tun ko ɓe bandi kono na ɓe bandi par ce que yani kono woni foti bandiyagal awata wadde bandiyagal ha leñol ma lorro wara yiɗa suti an wana a bandi an ka bandi yo yimɓe ma ɓe nangue soke an ka bandi yo yimɓe ma ɓe piye ware an ara e nafa gonno nanaɓe sekano ma ɗo ala komin geranali ngol leñol on fene kore mo won ɗon gerande par ce que ko ngol leñol wimi awa wonɗon julorde kono ñandego gonga kam feeña e buy maye ñande laaɓani mamadi dumbuya ono tikkon fenoɓe ayle ko menen arata feññinana on ɗum c'est à dire mi alana on ɗo haala ko ay fulɓe wonɓe ɓen ka palais mamed 5 ɓe yiɗidira ayay pullo no wona mone pullo fiyon no ɓatti mamadi dumbuya tout ça c'est ça mais je n'ai jamais dit ça parce que c'est pas mon problème ayay ko gonga noon domowo yiɗa domowo goy ko gonga ayon fof kon domayɓe kon fenoɓe domayɓe ka palais ton mimiɗo andi ay fulɓe wonɓe combatude ceerno mamadou ba miɗo andi kadi fulɓe ɓe ceerno mamadou ba woni combatude ɓen ɗon le fof ko fulɓe koɓe fulɓe hiɓe andilam min miɗo andi ɓe e meɗen andidiri golleji maɓɓe ɗin dow to mais ça ne me dit rien moi parce que je les observe ko miɗo andi tun golle bonɗe ɗen ñande goɗe ara ɗe walano joom majje golle bonɗe no waywa jikku ma ngun a ara e koɗu ngu habbo ma ka ɓawo hoggo sa neɓi ngu jokkitama ay tun iɗon andi koye hoore fenade na e hoore nunɗal wonɗo to epi ɗon foda tun yimɓe iɗon foda iɗon kirɗi par ce que ɗon sikkude lagine koye enveloppe mon hatti ɗon sikkude nini ɗon itti ɗon sikkude nini penale monde yimɓe ɓen no hooli ara ɗon kirɗa men wallahi no woodi piiji ɗi mi funsitata ñande ɗi yalti moko baɓe buy haylay hoore huto yimɓe kon ɓe wi maru gikke fi ñande goo sabuna mo yaltini ko andi kon fof on tigi haray no hulɓini wallahi no hersini ɗo andi fiyon nu arno ko allertude enen ɓe yimɓe daaridiraɓe ɗo fo e hande no fanɗi mo andalan kono no fanɗi yi'uɗo lan faalaɓe la yiide yo Allah newnu no yiidiren si tawi nafoore no hakkunde men yo Allah renu en fof men kono leñol men ngol naafigi no ɗuuɗi naafigi nanaji naafigiji fenayɗi yimɓe hulɓiniɓe mais so ndaari sikkunoɓɓen ko Muttaru Diallo tum boni mi haala noon ɓurɓe Muttaru Diallo no IFDC hande ala ko ɓuri yurmude e siga ɓe nomaɓe directeur o e fenande directeur o pendant duuɓi iɓe noma directeur o ɓe nenna selludele gayinta hay fu jentoɗaɓe ya anniyeji maɓɓe ɗin dara miijo maɓɓe gon nous notre rêve ce n'est pas être un fonctionnaire mais plutôt être progresseur dans notre pays hande sa jonni ɗo directeur jo pulla innimo depuis wonɗa directeur kono nafuɗadi leydi ata fu so nafa sina fenade wule fale hande ɓurɓe ɓe lorrude dumbuya ko ɓattiɓe muɓen sabuna so ndaari leydi ndi woni sattudi e ndi woni hulɓinidi leydi ndi woni irrégulière ko inete kon sécurité mi yewta ɗo yewtere Bala Samura kanko kina perjo wiyete ɗon no wadde insécurité totale leydi ko Bala Samura kono fo wolta fo no andi foppu no andi ko Bala Samura woni kina perjo si a wawli anduɓe ɓen taw hula ɓe sikka ko kamɓe wolanma taw hulu par ce que mi wolno mi wolete hande ala kina paɗo ɗo arana gendarme woni yeeso ha ando nanalɗo no endike no wiye goɗɗo no kina pa Konakiri harana gendarme aranimo kande on nani
Habib Marwan, gendarmerie. Bala Samoura, gendarmerie. Selecté Biavogi, gendarmerie. Pourquoi mi souligne l'undo ko pigi tati tawdi jamanu andi fimu. Bedo fopso yaw ndari histoire do be nangirano dans tous les articles ko gendarme arani be. Kombo ni patron gendarmerie. Kombo ni patron mabbe Bala Samoura. Le numéro 4 de CNRD. Kombo ni justice militaire Bala Samoura. Dans ce cas, pay ku wiyete ku sisi aybe nangibe Bala Samoura noduno mun ka téléphone o filliti vidéo no wodi tawado ende mo jopere FNDC représente no don matoto ya jento don goto ala kinapu de yimbe ben sina gendarme ben kombe ko Bala Samoura no mari expérience wad golden golle bonde ko duwadi so halfina don Bala Samoura nyalna on tellement te taw mi data no wolde fi makko buy parce que neddo wado ko boni no hulbini Bala Samoura nyande gore o yahanno Alphonse Sarl White o yi Alphonse Sarl White mi ittete ngu laamu o itti Alphonse Sarl White la di post o be wirti kadi Alphonse Sarl White lagine foppo yi on boni andadu Bala Samoura e Alphonse Sarl White ukkondirno Bala Samoura imidi payle munde yo yang Alphonse Sarl White dogi yay ka pale Mohamed 5 sikki sabu dungo dadi ko suma Mamadi Doumbouya wadi mo ministre la justice ka be suspandi Bala Samoura kono kombo sakiti yersude entre Alphonse Sarl White e Bala Samoura kombo yi ka posmo entre Guinée wonde ngalde parce que no wodi piji so on fennyina na madi on tawa hino gonga kan hino realite jidi abe ko diri kambe dido Bala Samoura hala no moyi he nga iwa ido alam ta ko do ti va quitter awe o gouvernement be kata ni wadano hitande tay Alphonse Sarl White wi na ande mo dogude do église ji himo doga e julirde fiyo Mamadi Doumbouya wado mo pete haysi ko ka gouvernement wata wonde parce que mais alors non il y a des hommes tègres en Guinée. Minal debe wa develop de lending kono golle bonde si be décidi be waday dunde don tamping hore mon fi Ousmane Nyeloy kono be nangiri mo ay do ngandi Ousmane Nyeloy kono be nangiri mo min nami lando to don fi Ousmane Nyeloy de min nami woni service de renseignement la Guinée yo nami won kina perjo ko kina po be ben do landade Ousmane Nyeloy si dun do wadano mo ngaldina no Guinée be ben parce que kan Ousmane Nyeloy ko wadi kon no diwdi go he jama ndi leydi la Guinée mo kala hetta ko wi ko de leydi la Guinée ndi mo kala hetta ko wi ko mi ngande mi wadal goddo santage ha hande mi wadanali goddo règlement de compte ha hande goddo ne laali la yom wada goddo ko boni ko fi dum mi jettata genari mi nata goddo wadina goddum mi torota ko mi fala ko yo goddo rendre service fi yo mi récompense jamais parce que kala ko mi wadi je le fais à ma responsabilité ko ngata mi toro mi hay kam won ko mi yobanta hore am mi fesata fi yo goddo yobana min lagine mi contribue goddo contribue analang ko ndara to mi do kon ko fi mi do yewtude ko tawata don andi ko information do fejjude leydi men ndi wana mi yidu don de ko mi wolta ko mi wolta do ko non no wela on parce que don andi ko do woni fejjude ka leydi ala ka yato humpito don sina do si on landa badande ko dum contribuano don bi enenna e meden darde ma ko mi wolta kon dar to ay si mi wola lo darta mi wola lo dare si woni do venter mi hubbinali goddo ndare na kayata o ndarta jento dade iye meden ngaccutude tanjame di fo men ndarama min na tanjani moni accutude mi wada si mi wada ale andare nami goddo no inna ko ni tu ina ni moni ya wadu ko mi watta do ko nganda si ko puydo ni buyno fala wadde dum kono be wata wadde wobbe no jangani do lekkol ji duubi be ronko do be wadira
mi ala na badun de mi nana li jigoti jogi de parce que ande mi hay gote mo ngala contribuer ngoland o 100 francs ciogo internet tan ciogo location mi goddo wata la reproche de goddo parce que mi nyama nam rien Aliouba parce que be ni wosi nene ala o pati muynete hande ko fionu Guinée be gono togude accita ko joppuno ko fo ya adera ka Aliouba et pourtant Aliouba to woni dabbude laamu la Guinée ka Aliouba taw parti ji politique ben inni dabbobe lebe mono yimbe ben seydina harale ko gonga on de woldi hakkundeji me so si ki wola la binano lamina yeso itai kumpai Mamadi Doumbouya no koni no minga en tant que blogueur to mo Guinée jenti mi wolta ko welta goddo fi yo welta ko nafata ko dum mi wola tay ko mi yi ko si weli mandara si welali maya ay ko gonga ne ko vérité ko réalité ko do woni der ton hande so yi Guinée be benno dogude alaka Aliouba adera ko parce que be yi odo imo fala de darta de Doumbouya so hebi walli to tobe mo odo hande si o jonna ma dole tun Aliouba dole nan fi honno tanjinade odo o hulata tanjinade odo o dogatade Ousmane Sonko tawno potay Khalifa Sall tawi do parti ji buy minuma o devi memili gere e penso pensare nanga o soka wada gaz la lacrymogène ala ko wadaka non faut plus yama en famille tout le monde a vu ça en Guinée on yi ay ko yurmi nana no sitay dum henani yo Mamadi Doumbouya o dayro mondo yide do o ko prépare ni do coup d'état il y a 10 ans Mamadi Doumbouya depuis 2013 il me tape des plans qu'on no wadirta coup d'état au coup d'état ko Israël on ko programme o régisé Mamadi Doumbouya so ndari no wodi vidéo makko e conférence sous-officier français ko woni yewtudu ka indi don proverbe la Guinée c'est un petit pays de superficie mais anda combien de kilos Mamadi Doumbouya hari mo prépare au coup d'état avant de préparer cette coup d'état hari mo mari agenda hari mo mari agenda hari mo mari agenda makko en famille oh IFDZ est toujours là mais l'avenir nous dira la vérité mais non ko sellu dele me wonani famille IFDZ be anduno don buya ya kiyo menen ko sellu dele me wonani de no Sénégal be woni rani non Ousmane Sonko IFDZ be holi don buya no akiyo e ko communique kanjo